bismillahi nde simore ko ɗon haadi suratu quraishin nde simore ko ni wiyete makkiyatun aw madaniya arba'u ayatin ko nde ayeje 4 won anduɓe wiɓe cimoje ɗe ɗiɗi ko simore wotere ɗe cerdira basmala tan won yaruɓe ni ko nde simore wotere saabu e zaman sahabaɓe won jangannoɓe cimoje ɗiɗi ɗi mbaɗa ɗum simore wotere ɗum kadi ɓurra iyankoɓe enen jogui e ɗum humpito inchallahu taala non suratu quraish bismi en puɗɗorima allahi inde allah arrahmani ko joom yurmede huftude julɗo e kefero kala arrahimi ko joom yurmede hertanide tan julɓe to lakara kefero ala hen allah wi li ilafi allah wayi tan ko kaya haala gasi mana allah halki ɓeeɗo teddini suudu kaaba joni noon teddinaɓe woni tawanoɓe ngal teddungal koye mumen nelaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam jogori yaltude allah wi li ilafi ɗum ɗo de ko wowandu won wiyoɓe kadi li ilafi mi wondiri qurayshi yankoɓe holko waɗi ilafihim ɗum waɗi ko wowandu mabɓe holkoɓe gowno allah defiranta en ɗum rihlata ko kirndi ashita'i mana waktu shita woni mana waktu dabbude ɓe ɗannotono ɓe jaha leydi ne wiye yaman yaman naɓe kalkama saabi yinnode helde suudu kaaba hankadi mana teddungal ɗangal maɓɓe toon ɓeydi feñje ɓeydi kadi wadde hoolare ɗum waɗi simore nde mana endi simore wonde dow mum nde woni nde jaltuɗen nde mana eɗen mbiye koɗe simore wotere wassayfi so tawi noon ko waktu ceeɗu ɓe jahanno ko leydi ne wiye sham so ɓe jeehi mana ha joni ɓe como ɓe garta ɗum noon ko kala hitande yasta'inuna birrihlatayni littijara mana ɓe jahanno ɓe ballinoro ko ɓe dañata e bénéfice ɗeɗo ɗanle ɗiɗi so ɓe garti ɓe koltina hen suudu kaaba ɓe kottira ɗum aroɓe hajjude woni arannoɓe e hurum makka e zamanul jahiliya ɗum koko adi jibinede nelaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam li khidmatil bayti wa huwa fakhruhum saabu suudu ndu ko wasu mabɓe ko wasu mana dendagal yaltuɓe e banu nadir e banu kinanata eɗen gandi ɓeɗo fo koye taniraɓe nelaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam sabu muhammad bun abdullahi bun abdulmutalib bun hashim bun abdimanaf bun qusay bun kilab murrata kab lu'ay ghalib fihri malik nadir ha tan yettoyiman yujawisu adananan fa takdibuhu ɗum ɗo fof ko taniraɓe nulaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam ɗum waɗi ɗiɗo kirdi gaddiraɗo e nder alquran nde wonno kamɓe fof e hawrude e zamanul jahiliya nelaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam suwa arde annabi isa ɓenni eɓe liggantono eɓe tampantuno nduɗo suudu e ɗiɗo kirdi ɗiɗi ɗum ɗo fof no mbiɗen ni koye irhasuji koye bicharaji wonde nelaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam nana ara oɗo laam lilafi noon ko duko ha heewi en dan no haati eyyi inchallah no haati en koɓe ne duki e makko no feewi anda kullin kam li ilafi ko al ijtima'u wa ta'alufu wal ittifaq yani ko kawral ngal ɓe kawranno e gowodiral e nafodiral koɓe ndenduno yidde wotere ɗum kadi alqur'ana joofima ko way noon nde nelaɗo o sallllahu alayhi wa sallam ari walakinna allaha allafa baynahum to lan faali fa allafa bayna qulubikum fa asbahatum bi nimatihi ikhwana nde wonno oɗo ulfu e oɗo mana mo ganduɗa ɓe keeɓi ɗum ko rihlata chita'i wa sayfi ko mana tawi kamɓe eɓe ñiiɓi e mana ha joni e ɗum kadi ɓe mbaɗirta ɗum ko haɓe mballa suudu ndu mana attajihis kamɓe keblata suudu ndu so hoɓɓe gari kadi kamɓe kottata ɗumen ɗum waɗi mana aɗa wawi firdude li ilafi o kadi mbiya kawis allah wowandu yani koɓe gowno wadde mana e ɗiɗo kirdi ɗiɗi ɗum ɗo fof mana koye firoji laamu o noon mana ha joni no mbiɗen joni ni omo heewi jeese kono Fakhruddin Razi en Sibawayh hen mana hewɓe ne duki e makko ɗum waɗi mana sen joli hen ojoji ɗi kadi ɓeydoto hewde inchallahu taala allah tan mana hokkiɓe teddungal mana ha joni ɓeya kalkama moƴƴo uddo damugal annabagal nubuwa e risala o nana ara woni muhammadin sallllahu alayhi wa sallam koye mabɓe yaltata tawiɓe kadi e oɗo sifa moƴƴo wonde eɓe liggano suudu allah subhanahu wa taala woni baytallahi l haram aɗa andi nduɗo suudu kadi mana ko kayru woni suudu ndu ganduɗa ɗum kadi men gar hen inchallahu taala haade men gasnude simore nde men gar hen e ɓuural mayru e nokku o woni hurum makka no wayni inchallah bismillahi
ɗum waɗi jomiraɗo subhanahu wa ta'ala serani ene siftinaɓe ko wayni e nder alqur'ana awalam numakkillahum haraman aminan tujiba ilayhi thamaratu kulli shay to qasas wonanno Allah wi mete min kiɓidani on e hurum makka oɗon kooli haydara yettotako on oɗon jogui protection to Allah ne reeni hurum makka ne reeni leñol quraish saabi annabi akhiru zaman koye moɗon jogori yaltude Allah wi ɓe banggue goɗɗo awalam yaraw anna ja'alna haraman aminan wa yutakhaddafu nnas min hawlihim ɗum ɗo foof mana ko Allah ne wiyaɓe to Ankabut ɗum waɗi noon waɗɗini e dow mabɓe Allah wi ala ko waɗɗina e mon so wona yon ndew Allah gottiɗi non hoto ndendidine Allah dewal hoto ndewe ɗiɗo sanamuji laata e Uzza ala goppe ɗum ha laaɓa mana ha joni laɓɓina noon Allah jabgol e dewal gonɗi noon oɗo nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ndewon ɗum woni aya jogorɗo arayde o Allah wi falyabudu yoɓe ndewo kamɓe ɓeeɗo fa o ko zaidatun rabba jeyɗo hadal beyti ndu suudu alladi ndu ganduɗa alladi on Allah mo ganduɗa rabba hadal beyti Allah jeyɗo ndu suudu alladi on Allah mo ganduɗa adamahum kañum woni ñamminɗoɓe min ju'in ummorde e kooƴe ummorde e heege mana ko ɓe dañata ñamde e yarde ala dokoɓe ɗum so wona Allah wa amanahum kam woni kolnuɗoɓe mana ko saabi mum ɓe kolorto min hawfine kulhuli mana so heege heeɓinoɓe ko Allah ñammintaɓe te nokku o mana moƴƴatano remru saabu ko nokku jorɗo ko nokku mana kewɗo kaaƴe eɓe kulno kadi mana ha joni e jeysul fil abrahatu e kono muɗum foof Allah holniɓe ɗum yettakiɓe on woni jomiraɗo subhanahu wa ta'ala o waɗiri ɗum noon ko teddinde annabi akhiru zaman woni nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam mo ganduɗa ko kañum uddata mana ha joni damugal annabagal la yati nabiyun ba'da kadi annabi arata caggal makko ɗum waɗi nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam mana o haali e hadis celluɗo inna Allah hastafa kinanata min waladi ismail wastafa min kinanata quraishan wastafani min quraish mana ha joni bi bani hashim wastafani min bani hashim ila akhiril hadis tan inchallahu taala no gandirɗen ni ɗum ɗon foof ko nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ne wasoro ɗiɗo nemaji ɗi Allah waɗaniɓe tawi ɓe keɓri ɗum ko saabi mum oɗo muhammadin sallllahu alayhi wa sallam ɗum noon wa amanahum min khawfin saabi barke oɗo aya kala ko hula yo Allah danda kadi ha danda ene oɗo ñabbu gartuɗo to leydi men Mauritanie ene sari e aduna he foof yo Allah dandu hen pittali julɓe e jawɗele danda hen dendagal tagore Allah ittamo werlomo ha ɗo lorlata hay hunde e tagore Allah wa ma dhalika ala Allahi bi aziz sadaqa Allahu maulana al-azim daroɗon e suratul ma'un inchallahu taala Allah hokku en yiide subaka non ha joni ko ubaydu rabbihi Ahmad Tijani Adama Diath al-ma'ruf indal bababiyin bi Mouhamadou Zeynaba Diath ila hanil